On est toujours à Moudjou, dans Pellal Monde. Une autre équipe est venue. Fixe des pompons, des pompons. C'est une pompe manuelle, comme prévu, comme indiqué. Les techniciens faut fixe des mots. Ensemble, on va suivre la procédure jusqu'à la fin. Ha pompen okere nindra mebendo ndiang kambe kadara kodo be yogata à partir de là ala na be yawka muti na be yawka nokureji tawata yahota ko e boyli e bulli ara do ko jogugol tun c'est une pompe manuelle qui est prévue ara ko won ko fokkintinde do justement ara be do ko joni kambe kadi be hewti baye ngayni bimbi anitina gila hanki hari den jokki fi ko fewte forage de 16h jusqu'à 23h wonno ko o jassa bayndi yanda yalti bimbi do woni ko soufla après dum don ben don hoti donc o équipe do kadi ari fi joddinangol en pompon donc c'est une pompe manuelle qui est prévue ici donc weltanto jarnen be wallitibe ha o pompe do hebi ha o forage do jassa ara ngannitne ko sonna be wontina ben sengo Philadelphie mojobere nene hajjen ko be woni ko walliti en ha jawle hebi fi ko o forage jasire ha dum do fo no wadire ray weltani kebe en jarni be photo na seda on va marquer une pause ha boden ha golle hediti de lanna pompem daren ko honnon dianda wawata jawrude nenira memben ko don hodon gon fop tawata ko do on sebe jogata. En famille, Fendo Saido, Fondi den Kamede, Mugu de Pellal Monde, sous-préfecture Dongol Fuma. Aray Gila Hanki, den Warte au Courage, Aray Allah Lando Neuna Noen, Hebu den Dian, Dia Yalti, Fota, no Muradu Zero. Aray Dian Labudan, Oniko Yalti. Ipude Dum, Auto Dum, Oniko technicien de Memben, et Heutu do Kambe Kadi Hande, dans l'après-midi, il faut le dire comme ça, puis Argol installe là un pompon, alors on y pompon, on y peut installer. Alors alhamdulillah rabbil alamin, tout est fini. Nini wadde format on dit Argol simango puis jogita gol jande den wota accitu ka signé donc haray de wondi do non wabi medon de haray de fo mabbe be do haray kambe tigiri do wawa ndarde ko honno e jogirta puis fokkintingo murandum haray be do jogana en wota biro haray wala ko ni wala tono sera donc c'est voilà bismillah hara biro hara hewti e takdo hara teddi galle bodo ila hanki en foyden do ande bimbi woni ko sufla dianda woni ko yalti to dianda yaltudo hara kambe foro do be badi golle mabbe be hoti hara technicien be fi ko do pompe do kambe tadi dari badi pompe manuel hara ko do to ni ilande ma do so wadi yo simando ko dogiti ka moddi hara o wawa jobude do hara wona yaw ko boyli hara yaw ka bulli aray ko do araton jogo ko ni fi o jito judden tun hara yoni fi jogo gollo haray e weltan to jarno waliti e do fi ko tewti e jawle arde do fi o forage ayo ke ni o pop man do haray ko don na yobi den be kila delfi woni ko wadan e dal doktal do haray dum ne ko addangol le jawde sonnabe men hajjabe tu woni ko wadi association kambe kadi fi wallitagol jamaaji wonduɗi e ande ma jamaaji ɗo haton jimɓe balle ala ko ɗum hewti en ɗo alhamdulillah rabbil alamina ande ɗum ɗo woni ni yani ala ko teddingale moɗon
ara yilande ma ɗo sonnaɓe ɓe wawa ƴogude ɗo hara ko ka ɓattiɓe ɓe wawa huppirde ɓe wawa defirde salli gorte lo torte en tout cas kala ko ndiyan laaɓuɗan wawa hutorede haray ko ɗo joni ɓe arata ka hoɗo ɗo haray hoɗo ngon foof wawa ƴogude ɗo haray ko ha ɗo arde merci beaucoup e weltanto jarne sonnaɓe wallitiɓe fiiɗan ndiyan ɗo haray partenaire ɓe no kala kaɓe woniri haray tigui tigui on ko sifa ni haray ko ni jawle ittirte sadaka hara ko naɓugol kade hani ɗo yaade haray par ce que ɓeɗo sonnaɓe goto men andaɓe haray no wawa wonde harande hayde wotere ɓe tippali dongol tuma ɗo ɓe ara ali pita hara ko e ca'igoɓe woni kono ɓe miijori ni anni e anniyagol jawle mabɓe ɗen hewtininaɗe ka men ɗo haray tigui tigui o wona yingo ɓe waɗiri ko fi Allah e hooti annabijo woni koɓe waɗiri ɗum ɗo haray ɗen du'aniɓe yo Allah lanɗon jonnitirɓe ka jungo ñaamo mabɓe fi ko fewti vraiment ngal dokkal ɗo par ce que ɗum ɗo hande ko nema mo kala yeliɗo merci beaucoup on jarama me weltani kon merci au revoir.